sikkata ko boni. A ƴoƴa, min ko min heɓu ma. Miɗo anndi no mi heɓirta. Tiktak ko aduna on fof a anndataa ɗum. Ko seeɗa ni anndataa. Ɗa sikka ɗa anndi, a annda. E ni ɗen sallude. Tawlaaki. Ah, ko ɗum waɗi? He, a maƴini lan ɗo. Ɓanti daw, ko ɗum waɗi? O alaa ga, mo yalti, mo yemakiti. Neeɓi ko yehi. Neeɓi ko yehi. Biro ma ɗo ga. Gooto e maɓɓe alaa ga, ko min toon ga. Waddoy. Abi. He, won ko yalti, fus alaa ga. Won ɗo. Abi, mi aɗa jogi aɗa joɗɗa. Hombo hikki mo saka? He, o gasi jooni may ko yaasi ga woni ga. He, gooto alaa ga. He, on fus alaa ga ko en ɗo. Fus alaa ga ko men ɗo. On ga. He, haalan ko noy, homo jokku ma? Mayane mo jokkuɗo ma, mayane mo. He, may jokkita mo, homo jokku ma? Yaltu wona ganka, ah, silpa ga fi Allah, ah. He, may jokkite mo. He, on. Gooto alaa ko yaasi ɗo. Homo jokku ma, haalan may jokkite mo. Fa ɗum nden faamaali. Ko maakiti on to, ko za yi kawo. Ko za to yi. Hey. Joɗɗo ga to no. Jo. He, o gasi jooni, jooni, jooni deƴƴunoɗaa. Ko homo jokku ma? Nden e yaanay mo, homo jokku ma ɗandi? Wota maapi nan. Gooto alaa, fus alaa ga. He, ko bébé di jooɗi ɗon, bébé di. C'est bon, min hi. Ƴettu lan kon waɗi. Si ko goɗɗo jokkuno ma yaane mo, si ko goɗɗo. Na goɗɗo, na goɗɗo. Taw wonno, na goɗɗo, goɗɗo jokka Allah, taw won. Jooni no hiɗa maapi tun, gooto alaa takko. Jooni da si may walde ko suudu ga enen. Oh, mi walta to, mi walta to, mi walta to. Mi walta to. Mi fus mi na tade to, mi ala yo goɗɗo. Mi fala goɗɗo. Jade ma. Akita, ƴettu juuɗe ma ɗen ya. He, jooni may awa jooni mi ɗaɗana yawgo mo. May waalo ɗen gaaw. Walta o. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi. Anndi en haalduno en gayndino, ko ɗum kadi. En haalduno en gayndi. A, jooni yaadu. Ko ɗum wonda tefugol. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi. Ko ɗum wonda tefande. O feƴƴi yaago mo, yaw. Goɗɗo. Mi yahay ko hen sa wala, mi yahay ko. A natta ɗo, mi yahay ko. A natta ɗo, yaltu. Ɗo ni mi natta. Yaltu. A natta ɗo. Ni. Abdoulaye ki warde. Heka. Min no maɗo. La mari piyun ko mi hollatama e ko mi haalantama. Ko ngalɗintama quoi. Wiya no mi sikkano. Piyun. Kono sago an. Ko ngalɗintanmi. Moƴƴa non kadi. Ne sago an. En accay haa jaaji ma ƴawa keymu taw. Sukkoɗen on sujet ɗon quoi. Ara hawjaani. Nan. Hara jaaji an ƴawi key. Happo to ŋawa ƴawa key. Donc, si mi faami, ko an faala jaaji an? Ah, ouais, bien sûr, ko min faala mo jombude kadi. O yawni ɗum ɗon. Iyo, no mi yawni. Ɗum ɗum no dawi. Oya mo maayi, hay tewu makko ñolaani. Onon hiɗon haalde fii mariage ko sam. Ijatu. Ko nawnuɗo dogitante. Si yaa goɗɗo maayi, o maayi, o maayi. A faami? Hannde kadi, si mo accuno goɗɗum ɓaawo, ko ɗum senndete. Si mo accuno rewɓe, ko ɓen jombete. Donc hannde kadi ko ko yaade mum kon, ko ɗum ɗon hannde kadi. Ɗum ɗon fof mi anndi mo maayi, maayi, kono ko en anndu en fof ko ɗon sutiɗen. Kono no dawi taw, o ñolaari taw, jombugol ɓeyngu makko taw. Min ɗum ɗon, si tawi a jaɓaniino la, an tigiri taw, min jaajam mi yewtay on ɗon, an faalaaɗo jaajam on. Si tawi a jaɓanii la, mi faali yo ngaccu ɗum ɗon taw wona seeɗa. Heɓay si ko lebbi tati seeɗa. Ɗum ɗo no dawi. Goɗɗo no maayi heɓaare lebbi ɗiɗi, on ari fii mariage. Oh. Ɗum woni watti daneeji. Ko fiita goɗɗo addi to la. O woye, an inno tun jooni hiɗa faala, kono accee fii peera on non taw. Fii ta goɗɗo adito lan. Nan. No yettaare. Jomba e jaaja ma, ɗum non na fuy, ɗum fus watta, fus waɗata maayuɗo, laawike o maayi. Hiɗa anndi ni ɗon ko woni ɗon fani ɗin lebbi ɗi o duwa heena ɗin timmaani, anndi haray ɓe seydaali ɓe wondi. Ɓe seydaali o maayi. Ɓe anndi ɓe maayi, bien sûr ɓe maayi, kono lebbi ɗin ko ma timma. T'inquiète, ta maako. Min ko mi faala. Nani mam no maran ma surprise d'abord. E terto. E maintenant fii mariage on, préparé en. Ɗo jama on préparé woni tout, tout, tout. Maintenant, o kengo ƴaway ɗum woni 3 mois, ɗum koko juuti non. Gasi ko nocce wona seeɗa. Déjà ɗum ko hewtu ɗum non, ko gasu ɗum fayda quoi. A faami? Hay sinno maapina an terto, min la anndi ko mi jokki. A yiyay kadi tawa way moƴƴi. Mi anndaa sa faami. Ɗo de, no ngalɗi ni la ɓaana mi few few. Wallahi ɗum ɗo no dawi. Terto, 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 terto ɗon. Terto ɗon, he? En lala. Terto ɗon. Jooni Yalla hawri ndin e saaba mo. Amina, amina. Illa jawɗo dow ga taw. Haray mi rewto inchallah. Awa en lala. Min a tawi dari ɗo, ay no mi hewtiri ɗo, mi anndaa hay no mi hewtiri kama. Ee, ko min ɓurata ɗi ɓoreedu. Ila sikkude noon a yehiino. Mi yahaali. Mi alaa yaade, en faamotiraali. Ko on ɗum kadi waɗi Binta? Aɗa mari problème goy jooni? Billahi mara. Sérieux aɗa mari problème? Mi mara problème. Ee. Andi ko watta o, ko watta ko hoore leydi o. Faamotiri mo waɗi golle tan. Awa, miɗo heɗi yaa faamotiri. Andi ko feƴƴino ɗo lan ɗo mi yehi. Tawi fus nafa alaa e mum. Ɓasugu nafa alaa e mum. Tawi alaa e mum. Ala mi anndaa honno mi ɓuri to. Allahu lanɗo rek anndi ko honno mi hewtiri ɗo. Ɓura ma lettre leydi. Hii, parce que ɓe nanga maayi, ɓe anndi ngal dal. Awa e ngal ɗo sa mi nela mi yaha, a wowlanay lan kono haɗi pos. A faami? Anndinaa lan ko hoore on ɗum mi yaade. Har na yawgol tun fii yawgol. En faamotiri ɗum ɗon. En alaa mi yaa, si en faamotiraano ɗum wata yawgol, ɓay na en fenani. Faami ko en lawtir pos si wiya. Ɗum ari buuja. Si en lawtiri en gayni, janngo min subaka la wawi buujude. Mais si en faamotira mi wawta. Jooni min en faamotiri, mi prometi ma nanta pankare fus. Ɓaawo. Mais ko min ma kon toujours sago an a wonay. Anndi mi yewtima piiji gon to, mais annda waɗi haa jooni wa si tawi non, non, non. Mi ɗumannaaki ma. Non. Na yewtugol lan woni ella. Ko hunnugol ahadde. Parce que fiɗno ko nin nelirɗaa lan. Ɗum rira no fota ena. Mi annda, mi sabi mi annda honno mi artiri. Sabi ɗin programme parce que en anndi ko woni gollude. Gonko ɓe wiyata kon suuna ɓe suuɗi ɓe nanki. Wonete ko la. Yo neno kon faala. Nodde ana explique ana lan fof. Mi annda no mi geyata. Eno kon faala. Conci no woodi min faala soodi. Yehi taw soodana lan ɗin non ɓe kadi haa arta ko min wowlan ma. A nanta fus. Sa nanay no mi alante no min anan faala waɗde huunde ka. Mais ɗo, a ɗum ɗo mi miiji. Ko miiji kono toon, min ko miiji ko, c'est comment mettre la main sur la vieille là. Miɗo nande haalaaji buy, haalaaji buy coko cakaaji. Kono ɗum ɗon fof, ça reste à venir. Min miɗo heɗi. Ɗum nande haalaaji, haalaaji. Sagan, mon idée, c'est comment mettre main sur cette vieille. Mi annda ko woni o. Faami? Yahu, waɗu ɓernde ma nden, yo ɓuttir wa ndiyam loode. Rien. Yo nde ɓuuɓu lew, lew, lew. Yahu, min waɗi ko mi innu ma kon. Parce que ɗo, si tawi programme ji goo an a détachaaki waɗanɗaa lan, marsata. Ko beele marsa ko an mi faaliɗaa. Maintenant, si tawi yiwde ko mi faala yiwtude ko. T'inquiète, sagan janngo 6 heures plomb. Buuju fiya. Na noon yo mi aroy ɗo, inna lan ko ni, ko ni. Non, ɗum waɗanno sewje. Awa, anndi lan hoolor ma? Anndi lan hoolor ma? Anndi lan hoolor ma? Non. He Binta. Na mi aroy ɗo inna lan, parce que min mbi yewtuɗen haa ka woni ɗo ni fus mi alaa faamude. Mi yewtima, a tawata ko a nodda mi ara ka suudu, mi lan sikkude ko goɗɗum waɗi ga. Mi ara mi yiyama tawa e haali. C'est pas sérieux. Awa. Min mi yehi noon. Min mi ara ndaara laala ka yaasi ɗo si yimɓe ɗuuɗa min ndaara. Awa hannde kay ko kesum few. Taboto mi jooɗo. Ko waɗi? Ko Wonɗa kon juulde. Ko ɗum juulanto. Hami gana tayaade. Ɗum noon. Wonga noon. Jaa ko woowano fuɗɗo. Fii ko juulɗo ko wonda. Fii ko juulɗa kon noon ko ɗum tigiri. Hannde si mi inni mi weltaaki ɗum ɗo, hare mi woli fenaade. Woowaani. Woowa few Yunusa, an tigi ɗa anndi ɗum ɗo wayri. Mi annda duuɓi jelu ɗen ko suudu ɗo mi yalla tiggati nde leydi. Tawa hannde mi tawa eɗa ɓalli tapiyum ko terrasse ɗo eɗa juula. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum ɗo si mi inni mi weltaaki ɗum ɗo hare mi feni. Ɓaa tun goɗɗo weltotaako an ina haɓɓe lan. Ko billahi. Ko woowano fuɗɗo ka. Anndi ko fewnduɗen ɗo ni ni. Ko ma mi juula. En fof men ko ma juule. Sen juulaali moƴƴana en. Allah inni, e ko tagiri yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, ko fii yo ɓe rew mo bet ka. Ɗa anndi ɗum lan anndi. E o tan ɗo, si mi juulaali moƴƴa, ɓay, e wiyata bonga ɗo himo doga. Waɗa piiji, e piiji feetuɗo ɓenna o fiimu. A faami, o fiimu haa o feeti, baaba ma ɗum kuus. Non, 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 na ɗum. Min lan anndi, buy non annda ko min on lan anndi. Fii on ɗum, iyata ɗo mo doga yaha maƴa hakkunde yimɓe, o yaha ko cuuɗi, o maƴa. So waalike, o immo, o maƴa, o sonka. Ɗum ɗo wonaa ni tun. A faami? E ɓay non onon o annda, ay min tigi ni ni ko mi won ɗo, si mi waalike wonde yigo maƴa moƴƴa non. Tawa e lan hoyde piiji hulɓiniiɗi. Ko dane e boɗe. Lan hoyde ɗum, mi waawata ma sifanaade. Ko mi woni kon hoyde. Ɗum non fof, ko ma oti juula. Ɓeyda yettugol Allah. Donc, wonɗa juulande ɗo, ko fii ɗa hoyrude piiji, ɗa yiide gore ma no waɗa piiji, ko fii ɗum juulanɗa ɗo? Na fii ɗum, ko ma juulen. Wonaa fii ɗum. Kono yesa juuli, dimmoojo ma no e danse. Yesa toranike mo Allah, no gasa Allah jaabinay. Allah jaabinay. An kadi, min famille ma o la même chose. Ay ka, ko sabu ɗum, wonaa fii mi hoyɗi ou bien dimmoojo an no e danse. Ma mi juulanta. Ay ka, ko ma juulen. Ɗum ɗo ɗo juwilan hannde. Goonga noon, ɓeya o, si a waajaama han, a waajaama, a nanaali. A yahay to yiida e aduna. Si Anna o waajike ma, a O dilanda maafi, kono woni? Ɗum ɗo ko tawamsa, ɗum ɗo no mama fina neɗɗo. Ɗum ɗo ko mama fina nan. Parce que min ni ni, ɓayna mi fenu. Ɓayna kam mi fenu. Ni ni, mi sella few. Ɓay mi haalirno. Mi annda si mi feete woni. En tout cas, ɗo mi annda ɗo kon non jokkilan. Ko jokkilan o kadi, nan woɗi ɗum ɗon no tiiɗi. Hakkudini Allah ma. Ɗum waɗi réellement, ko ɗum waɗi? Ko fii yo gorko jombunoɗo la mayɗo. A miijitoto on fii makko, ka wunda ko? Ko to Hamza, mi miijito fii makko, eɗen addi mariage. Oh, ɓaawo ma yiino, donc a haalninan fii mayɗo, ko ma mi lanndo si a wulla mo, si ko ɗum? So yiɗen haalude, mi alaa haalude inde makko, fii Allah ko toon haalu fii ni, sinan miijitan. Mi miijaaki fii makko ko wuuri, ko mayɗo, mi miijito fii makko. Miijata ko fii makko an Allah ɗeeti kala. Mi watta ɗum. Ko ɗum no waɗi réellement? Min ɓayna mi fenu. Ni ni na yiide mo e nder suudu ɗum fof. Hakkude e Allah no ɓayna mi fenu. Ni ni e nder suudu ɗum fof na yiide mo. Wonde mi yiya mo mo waali. Wonde are na dari mi yiya mo ɓaawa ma yeeso nde wootere. Ma mo ñaamule ko worta ba. Ko Jalika. Accu ta feetin hoore ma. No habbo lan. Mo maayi no arta. Min ɗo kam mi annda si mi perdi hakkil, si mi perdaali hakkil. Mo maayi no arta. Oɗon ɗo kam ɓayna mi fenu. Nan yiide mo. Billahi nan yiide oɗon kam. Few. Wowlu ɗum haa ɗiɗo e tato nana ɗum. Ɓe ƴettirta wa feetɗo, ɓe sikka a feeti quoi. Hara a feeta. E, a anndi goɗɗo si maayi, ɗo e timmude fayda enna, beelu makko ngo ƴewtoto ka woɗɗunoo ɗo. Aray, waande wa sa yii on tigi ko kanko tigiri, mi arana kanko. Min ɗum ɗo. Mi anndaa si a faamu. Ta ma ko fii ɗum, ta calcul fus ko aray quoi, image on tigi on aray ma. Mais dans quelques mois tun, iway few ara yiitata quoi. Min ɗum ɗo ɓayna feno gayni la ngani de. Mi yi'e mo leer kala mi yi'e mo. Ni ne nder suudu ɗo pop nan wuli. Kay ko mi jooɗi ɗo nan wuli. On faami? No. Falo no ma ittugo ɗi daneeje am. Min ni. Ta maako. E, mi haalniima. Goɗɗo so maayi, ruuhu makko on ƴewtoto ka wonnoo ɗon, tout le temps, tout le temps, tuma o ƴewtoto. Mi anndaa sa faami. E ko ɗum ɓe innata wo toujours goɗɗo ko yo accu ndiyam yarde ka suudu. Nde beelooji ɗin si ari, ara heɓay ko yara. A faamude? O maayi no. O maayi, mo maayi artata haa hannde ay ko goɗɗo maayi arti. Jamais de la vie. Ara no Seeku Tuure en artino. Mo maayi o artata. Mais apparence on tigi on, a yiyay quoi ka visage ma kene. Ɗum ɗon na andu. E min tigi ko baabe am maayi no tawi tuma on mi yiyay ɓe. Tuma on mi yiyay ɓe jooɗi, mais. Kono mi sikkaa ko gooto. Ko noon quoi. Ɓayɗo artino ñaama ñiiri. Ka visage ma wonata quoi. A memuno mo? Memano ka? Ko ɗum ɗo. Mais a yanda inda aɗa wadde ni mema. Memotaako quoi. Sike ka visage ari. On jaaraama, joomi. Nana toon? Ɗum e jam. Hay fi? Ma hefi seeɗa. Kono ɓaano a tefa fii am. A landaaki. A yeena. A joɓa. A kortana buuɗi. Hiɗa mari conci, a kortana conci. Hi? Woni dépense a jonnata lan. Mi anndaa ko honɗum waɗi. A arata ka am. Ay, fus waɗa. Ko nde faalɗaa o ara. Mi anndaa ko honɗum waɗi, kono problème alaa. Min le min mi anndi. Miɗo anndani hoore am. Min ko min newma. Miɗo anndani hoore am ko min newma. Ko min waɗan ma piiji ɗi jeenayi sappo. Hari paapu, paapu, hari ko min soodata jabbere. Accee noon hullugol ka toon nawni. Wallahi de ba a monike, a monini lan. Jooni mi hewti, faɓɓi janngo mi aray few, mi artiray ga wonde. Yawa. Toon nanngu noon e wullugol. Yawa. Awa, jaa janngo. Ɗum ne ɗo mi jam. Mo toon e kenguuji. Wallahi. Ko de ami. No yurmi am. Kono hey quoi. O heɓi dey darja. Mo jogii darja moƴƴo, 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 mo jogii darja. Ni, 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 ni. Gorko yalti fii makko fii jombugol mo. On kay no mari mbuuɗi moƴƴo noon. Honɗum nene? Fii jombugol mo. Na mo heyni? E mi ittay ɗin ɗe balɗe si Allah jaɓi. Kaa ko be o jombe. Nene. Subhanallah. Timmaali, lebbi ɗin timmaali. Goɗɗo si moodi makko feƴƴini, tuma lebbi ɗin timmi wo, si o okkitire. Kono fanii ɗum ɗon o tarɗin daneeji e makko, ara mo wondi e moodi makko tan. Toon okkitir mo ɗum ɗon. Hannde, hannde ka wonden ɗo, ko oti faalaa wo ka aduna ɗo. Ko ɗum o waɗata. Koni nene ɗum ɗon ko finaa tawaa non. Heynagol. Goɗɗo heynoto moodi mum. Ƴeewa ara ɓe seedino. Hono ɗon anndi ari ɓe seedaali. Ɓe yiɗindiri. Toon jaɓu ittu, toon jaɓu okkitirgol mo ɗum ɗo. Ɗum ɗo moƴƴa. Mo nanani on ɗum ɗo, billahi hutoto en. En fof, toon jaɓu ɗum ɗo, fii Allah. Jonte ɗiɗi mi ɗumanaade. Mi nodda yimɓe ɓe, mi defa. O huppa ken o. Gorko on yalta fii makko, mi jombana mo. Kisan ka o jombe. Nene goɗɗo aranta on ɗum ɗo. Min no, an arata, kono miɗo anndi kawtal ngal o aray. Si kawtal ngal araali, mi jooɗoto, mi ñaama ñiiri ndi, mi luttina, mi waɗa ko congélateur si ɓe ñaamaali. Min noon, si Allah jaɓi, mi defay fii ko huppira kengu ko. Ɗon lanni, mi jokka haaju am. Min noon, mi yiɗaa ya haalana haalaaji ko. Ɗa anndi min ko hoñayña, hare mi bantike oti. Ko fof non. Yaafe nene. Kono anndi, si innde mon boni ɗo jooni, innde men en fof boni. Min miɗo anndi innde am no boni. Kono ɗum ɗon moƴƴa woni, goɗɗo moodi makko ƴa, moodi makko heɓaali hay lewru ko leeɓi. Maayi, mi haalanay Allah yo accana. He nene. Allahu akbar. Ɓaale mi siwa mayde, miɗo ɗo taw. Jooni non, miɗo maabii ɗo. Ɓaa, ñande wo ñande, ñande wo ñande, moodi makko aranay lan. Honɗum nene? Eyo, mbeelu makko ngol ñande wo ñande, ñande ngo ɓanti lan, mi jiɓi anndude honno mi watta. Jaka mbeelu bantoto. Mbeelu ngun banti yo? Ja mbeelu bantoto. E nene, onon kadi accee. Mi fenay. Subhanallah. Inno mi fenay. Accee nene. Onon kadi maayi ɗon banto on nene. A ware on miiji fii ma. Anndaa fii mbeelu ne. Anndaa woni fii mbeelu. Mbeelu ngon acci 12 miɗo dari. Ndu waala wos, wos. Mi jiɓi anndude ko aduna mi woni ka ko laafa. On hoyɗa ɗum? Mi hoyɗa mi ko ayno ko piyandi ɗo fof ko ɓuuti. Ko mbeelu. A ware on miiji fii makko nene. Mi alaa miijaade ɓaa mi faalaaka fii makko. Awa, no noon min on haala de. Ɗon anndi noon so on ƴettii ɗo jooni jaajan ngokkitiri, o timmaali lebbi ɗi, ɗon anndi ngu waɗa on ɓuri ɗum ɗo. Ah, ko ɗum ɗum waɗande ɗum. Ɗum moƴƴa, ko miijo mon ngon, ko miijo mon ngon ɗo. Ɗum mon moƴƴa. Haa lebbi mi ukkitinaade. Awa. Ɗum noon kam. Min gerday. On gerday? Onon on gerda. Naa mi yahay mi ekkito karate innu naanni. Neene, honɗum? Mi ekkitoto karate sabu makko. Min so bantitike lan hannde ko mi ekkitoto karate. Ɗo wawi mutugol? Eh? Ɗo wawi mutugol. Mi yahay ka karmukooɓe ɓe mutina lan. Neene, anndi kon non ɗo hewtii ko maayo. On heɓtataa ɗi duuɓi ɗi heɓuɗon ɗo hannde kadi. Terteeɗi piiji. Juulon torɗon Allah. Yo Allah yaafo ko feƴƴinɗon kon fof, on faami? Ko ɗum mi waɗi? E tertoɗon ɗum ɗon fof. Ça fait, ça fait. Selo ina ko hokkitira kengujo goɗɗo. Acce, on kon ɗon ni, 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 kanko e moodi makko ɓe seedaali taw. Terte fii ɗum. To nan hokkitirgol oya. Aw. Ko objet adoranda lan? Fus ɗen no mi adda. A waccini mi welto kara ko sena. Non, kono sa yi mo yiɗuɗa, mo annduɗa, mo welduɗa e mum, da ɗo a weltade. Ah, mi weltike. He, mi weltike. Non, wona welde ko kadi compétition. Wona yennana woni? Ah, wona yennu. Non, a yennana wonde. An go jooni mi ala on faamude. Min mi ala ma faamu an. Abi, ko ɗum adduma, acca memminangol nan debbaji, mi yiɗa ɗum quoi. Parce que laabi tumarɗa ɗo o, haray ama pour que woni goɗɗum ma ɗum wara galerie, a signini ara inna gra walla ɗum ɗo e ɗum ɗo. On kanima noon ɗum kof. Merci. No gasa accu min mi innama mi waɗa on kanima ɗum. Wonda ko wadde, kay lammi tout de suite. Ko on ɗum woni wadde? O anda e jooni habbo. Andi ko min faalama haalande? Ɓayla ngandi si feƴƴi hande, ay si goɗɗum wona e hakkunde men, wona ko tiiɗi. Ko tiiɗi woni tun ko hakkunde men ndaara, si mi ittatama. Ɗa andi ko golle an cewɗe noon. Allahu akbar. Andi ko mi faala? Ɗum ko wonde waddude ɗo, ya wujja yimɓe, ya jatta yimɓe, tufa yimɓe, waɗa piiwoy bêtise ko Allah yiɗa, fiima. Ɗum ɗon fof, ibande ma hande. Wowlu ara min wala. O bo ɗum, ibande ma hande. Ko mi faala, enen ɗiɗo, ko yen sendu laawol. Enen ɗiɗo? Sendu laawol, few, few. Enen ɗiɗo? Ko ɗum faala? Ko ɗum mi faala. Pas de problème. Andi ko ɗum mi alantama? Mi anda. Conci kala ko mi ƴetti mi jonnuma e paɗe. Est-ce que a faami? E téléphone, fop ya moɓitara jontala. O min kadi, kala ko mi jonnuma. A faami? Min ɗaade fuu sa jonnala. Fuu mi jonnama. Fuu sa jonnala. Sa waɗi, sa waɗa non ɗum ɗon ɓay tun ko an haalni hoore ma. Sa waɗa ɗum ɗon. Mi waɗete ka, mi waɗete ka sikkata. Adi iPhone an on, tama iPhone on, on e ñan ko mi jonnuma ko suudu. Adi on no. iPhone on ya, yo jantama, jajama. Min la jonni ɗum jajama. Ko an non mi jonni. Min piiji ma faalaka. Ko an mi jonni, wona jaja. Ko na adoro, min ta ɗum no mi desino no neeɓi ta haalango man ɗo, parce que nini ko woni kon ka hoore am, e ko woni kon ka hoore ma na gooto. Kala coñcol e paɗe, e senji, e Rolex janni. Kala ko ƴettuɗa, artira, fop. Jokko ala no. Ano e paɗe joni dañde ɗe mi soodi notre mbono ƴettuɗa ɗe yewta, seekiɗe ga fou. Min fop. Sa an, ga haalde, a paami gayna. Nini mooɓi. No waali ko ma to. No waali ko ma to. Min kan ɗo ko mi jeyi kon. Enen ɗiɗo, gayni. Ɓa Allah de ko a hunduko ma ko laaji, ko a ko wodi ka noppi wiɗa en gayni, en gayni. Faalama fep, en gayni, fep, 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 fep. Voilà. E ko piwo an ko min kadi addantala. Piwo ma ko nini hino ko Yo ka suudu, kala piwo ko yiɗa tawɗa no hena ma ƴettu ba. Ya honto iPhone o? iPhone non no ko suudu. Min ni kala piwo ko yoɗa tawɗa no walani ma ƴettu ba. Ay sina an je ƴettu ba mi hokki. Fala wona ɗum tu wiyata. Woni tun. Hoti jokkima ɗo ha. Ko wonna hoti ko ha. A suɓal ko wonna onti. Hande go mi jeedunotoma, an tigi ndarata wawi. Hoti jokkima ɗo, bonni tanji. Mi mondirto a sarire mi loppo e oyare fima nan. Bonni tanji mum taw école, yalti école, sabu ma jokkima fi wujjugol yimɓe. A paani. Wujja yimɓe, ya fi a paani, ɓay ko an. Tufa yimɓe, ɗum fof ko sabu ma an. A tufi njelo. On. An. Anda. Anda di. Anda na yako yalde tete kidi ngoy. Acci ba fi. Kadi a waɗi ɗum. Ah. Ni Allah tan so ɓe nangila ɗo mi dénonce. Ombo. An, ko mi yewoya. Allah. Ani min police am, min wulta ɗum no gasa ko an si majay. Y a pas de problème. Ah, min na min de. Joni. Ah, mi haalnama ɗum kadi. Joni, déjà ta ɗan ko waɗi rafal ɗum. Lan heɗi ma. Donc, ko mi faala yiide, ko goɗɗo ɓooyi takkagol suudu kaka dambugal on duwa naati. Si tawi na bon. Ouais. Hannde no woodi ko suninimmi. No woodi ko aaninimmi. No woodi piiji buy. O jiwo. Ijjatu. Mi miijitike haa mi junni miijo. Ijjatu no sonji, Ijjatu no lettaade. Ijjatu wonanii lan annde. Si min ni annde, Ijjatu no anndi mi maayi. Ouais. Ijjatu si tawi sike o sonjike, o ɓittike, o lettike. Mi faala anndingol Ijjatu mi maayaali. Ɗum min mi hannde on. A calculi moƴƴa? Ko mi calculi wo, ko mi calculi. Ko huli wo, ko huli. Mo ɓitti. Ñande mi jooɗi ɗo, himo feƴƴude o yiya Allah. Mi jooɗi ka nder huɗo ɗo, min tigi mi ndaari Ijjatu, mi ndaari Ijjatu.